Wancan nam on yuama on yettama ndeto djinul fudi mo la haali mo kala yi mon woni yo jema ki sha Allah mo mudum Piindi TV telemen ay adande on yoga yi jiaw nyanden e nder robina jandeji hakkunde Aissata Ndiaye e Amadou Moussa an on jina hen odo bandara debbo beteddo Salimata Dia e jiaado ciudi men do wete do anyam lidube nder bosoya won ko tijene to namnimo ko gollat to bange finatawa kono hande ngartan ko yewta hesando jogo wadde do so jeedo nyaawi taw yewta nawete ko debbo afrika on debbo afrikanaajo e do dum ma gede kewde mato fanje hen ma o yillu rewbe men be ganduda ko dawbe tidbe so debbo afrikanaajo na haale debbo pulo heta hen tiagal so debbo senegal naaji na haale en keta hen tiagal o wadde eden jogi rewbe gollibe golle jodde hanke be jehi batte mabbe na bawi artade besnguji mabbe nan do kono kadi rewbe dawbe sagataabe nan do be ganduda gede men poti artade ko dum saabi Salimata Dia wadde yewtande debbo afrikanaajo woni debbo afrika wayata ma wonji dum do e Piindi TV so jeedo nyaawi Salimata Dia mi salmi mi jam yalla jam wali ewa kaabu fuf ne yaha de tawno ko non aduno lelori non windori wadde den baa wiide jam wali den baa wiide jam nyaale den baa wiide ka jam hiire den dangal bandiraabe hedo hoobe Piindi TV wala yeebo be Piindi TV kadi mi salmini ma seedi joomi juurima a jaama nyanden tijani to sar e der robino jandeji wonko punnda halde ndilata ko e gede gadanteje to bange nyenyal ko jidda wiide e der debbo afrika e der yawtande ko jidda e ko ganni da wadde hen e ka o bal jaarama jaaram woni ko mbiida ko dillan ko bange nyenyal tawi ko bange français wiya ko stylisme modelisme enen kularyan ko benen ba wiide ko nyenyal e pine mene aadaaji meden bonule meden ciosonuji meden pour sabamde émission non holko woni yiyande men émission he ko wadde fere njettoden kallo do debbo fitram golle wayi wonde eden bi debbo afrique non faltaaki hay debbo goro o dariido en kolla ko gonga ko bangi nyurul jaaruden kono emission wona bangi nyurul tan kala pitrom golle do wayi wonde e kala ko wawi ligga tawde ko debbo tan ko dariido e diwan makko haa heftina eden jidi yettaade mo kolliren ko wadar ko kadi mbaden mo encourager kadi mbele heddibbe kadi en mbaaw ndarde makko ha kanyum en mbaaw ummaade ndaronde tawno golle hande so wiyama o to dalde worbe tan rewbe ko ti yiten ko min fu no feewi te kadi enen fu den gandi rewbe Senegal naabe ko rewbe daribe kon kadi rewbe fu tan koobe njaata hen tiagal sa na non lidube chambe be jelleta elle madakna hashtag ni dane ma den famde sera Salimata to bange chosgol e nyanyal ko te ko hono defile wala nyaajo ko fuddida ligar ko mela medi dum wadde e seydi joob hande non adan ko mi durmaado de do palde fo wonon ko tobo go wadi non tagi dande ha ka durmaado ko mi durmaado e kono be dande seta haddenen be jaldi haddenen da men be jaldi mi wadde ko non mi salminibe kadi mi juurima mabbe ten dangal dindiraabe wonbe aduna be dindiraabe jaajaabe e mi fuddinom waddi defile ci mi waddi defile laabi didi hen defile goto mbambe dum ko dracle centre gondo dracle o defile goddo min badi dum ko cises mo dracle o holko wonno tito ne de hol jubbino dum eyi mo derkelo wonno tito nde ko défilé on wiita kadi amin gonno e deuxième année men min mbaɗat formation nde jonon directeur amin goto wiya Sadio Mane ɗumin mbaɗanno formation ɗo ko kanko hoore makko kanko ke wonno organiser défilé o o suɓi e wone élevage makko mbe deuxième année mun fof o wi yo wadda ñoto muɗum adda min mbaɗa défilé pour hollide mone amin fof holko fuddi wawde kerñande hoore muɗum nden mbele goto mo fof yako suɓo ko ñaƴirta walla ko ñantoto walla ko kamɓe mbiyata ya wat nangam walla ya wat nangam o eyyi ɓe mbiyatma ko ya suɓo temma nde tawno so défilé waɗi mun fof wiyete ko suɓo tem muɗum tem mbiyeteɗo ya suɓo noon ko mbeleɗa fof cuɓoɗa ɓe cuɓima beɗel Allah ɓe cuɓima fuloor mun fof suɓima kala ko welano kono min nene mbimi minne cuɓimi ko horde ne won directeur amen on daari kam ha bo o wi kam pulbi o wi kam ko tagui cuɓiɗa horde mbimi tagui mi suɓade horde ko pullo
te den gandi so wiyama pullu wiyama pulagura ne do wayar yaade gaga horde te kadi horde ko hunde am tawno ko kosam watte hen te kala jibinaado kosam idoto hunuko mudu wadde ko ko horde cuubimi ni woni non cuubimi tem kalabas dum woni horde den be ambada horde kalabas ko lahalde wala ko horde men dan ko horde ko fo ko horde jida ko gotum ne cuubida dum de a addu koyede e jojjinda koy non no wadi koy mawdo no wadi nyedude no wadi sifa ko ne heewi bela addu horde jojjinda wala a wad natal mum wala a nyol chomti nandinda hen e adandi so wiyam stylisme modelisme be jider ko yewde haglantagal ma holdo yarar de tawno waytan kono nedda are ma fotte ma e beddini en namduma lawo wonto majji o manamduma gallo paama e lawol tan biyaamo rewdo rewdo ko heddi ko hankandi kanko rewna don hore makko hawitino e sifo wad stylisme modelisme ko non way so be kisi habe pawi me lawol be jidar ko an hore ma taw ko an miijoro miijoji ma kisi ada carrière adda jo non kala baso sa adri non tan kore de hanno ngori ni adri non webad ha burta jo non dum tagi be jidar ko ya jettu chumci di nyotta di jaltina dum hen taw chumci di so bornama kala jidon andi dum do odo tem yaadi koy ko kalda ho dum sabi wadde jimi yami dum do jimi do joni koy no koy ni ina mbada hen sa dum addu woni woni kwaade dum woni odo robbo odo robbo joni ko robbo mo ganduda bon hen koy defile adan chumci banni kam hay bok hay goto bon taado men der galle hay ko defile tan bon ta ko dumen kadi hew ko defileji han bornate ko num do joni ko jida do ko foko kore kore de joni mi sodde de chonno min tadian dum horam de tagnom cinkumi de haali pari badmi do komno nyaaje nyaaje ni dum woni cinkin dum robbo gelo do haales en wadi kadi do boji goddi goddi ganduda ko yi balabe de badmi kore de duttimi kadi jettumi kore de ganduda so tawi jom manakin borni mudum en jagga kore de ni e juudi mudum holdir tigi pulago dum tagi de onate sal o do sises kala ndebe jaltundo kala jino de nandi tigi hubiddo pullo o jey odo odo ngoldo nyorol ngoldo nyorol woni kambe nyantotobe joni kambe nyantotobe ko non ci wonto ko e mabbe hol nyantotodo wala ala e gedal gongal ngal bel dum do ko wutte debbo wala e goko no bonno dum e dum do ko wutte debbo nyantotebe kadi ko manaken wuji ganduda tan be baddo hon defile be ko kambe cobotobe ngadda so be ngaddi onon wadobe defile be mone mon fof kambe kambe bonnonto dumen kambe bonnonto dumen joni non so tawi be nyantema habe gayni ina wadi njobdi onon keba hen onon wala ko bonto be njobete wala on dokkabe chomcidi so gayni ala ko minen jobar min jobat bonnotobe onon ko non jobat bonnotobe ne nyaajani min be ko minen jobatabe e de tawno defile way kono zar publicité ni donc ada way danju don kilenebe ha baynu leedi dum tagi ko an jobar kadi hay so do mbada organiser defile so tawi ko nimbe sappo wala tawi ko nimbe nogas monne mon fo wodat ko addi dendino badon organiser defile pour yobde salo e fo ah badon defile e wadde sagay ni kaji bo pindi tv hadi ko hadi so mbadi ko yobobe do mi fami do dum do ko koyade no fewnirani e ko nandi hen gay di nandi hen dum woni an ko horde ngadda na fo horde ngadda e kono ko na dum ko wadi chomci goddi di gonadi kono di kam mata wona di do mata kanyen wona dum kanyen e di do ko chomci di ganduda ko bornatedi e der galleji kadi ko chomci di ganduda kadi no bay bornede e to neddo wela fof adan di so tawi neddo bonnima nyoti chomci defile ko pour defile ado foti nyotande yimbe chomci di ganduda no bay bornade ko bonnate galle ko bonnate galle nyantorte ko en di do roboji joni ko way bonnade dum der galle ado way nyantora dum jalta ni de kam ko boji mati hen ko yimbe kewan dolna fe wala ngo boji de faaf hen ko ro boji mati hen hol won do mati e mati ma nan do man hen so tan ko man do man din jogi e wadde ko dandi ko jontaado de tawno ko yontaabe be tan bonoro hono diido en wadi diido en wadi kadi vaksi jo hono di diido kadi min biya dum en ko marnyet congolaise dum do joni ko vaksi dum jida wiide ko bandira men hebo dalno tan be kongo ma to ina dum jida e yo adandi eden kewi den yankobe kawde kadi so wiyam afrique tan afrique ala frontiere kongo naabe en gara jotté modelaji meden gabonaabe ko non enen eden jaha jotté modelaji mabbe dum tawi odo min biya dum ko coupe congolaise ado way wadde mo robe
ada way wadde mo marniet neddo fo kadi way bornade mo woni mawdo woni suko en way bornade mo de tawno ni timmi wana hunde fande sa boni dum tanen yaaji mi wona gandu vaccine fe kono belle dido vaccine nande vaccine kongonaabe vaccine bennabe ko duwanaabe ko si baddi faayde be kewno wadde wala o ko deuxième qualité wala ko vaccine Côte d'Ivoire ko Côte d'Ivoire nimbar momi commande sal wala do chon momi ko monam debbo gondo Côte d'Ivoire on neldum kali sodi kam todani min neldi kam dum D'accord. Joni tiagal vaccine di dido formata ko en kanti ko ko sifa bo wala ana wadi kadi brodage eh ada ndi so wiama do joni kadi nyanden tidian yato namdi mam holko woni tandas joni eh tandas joldi hikka o holko buri soklu hikka ko dido buri soklude ah brodo soklude brodo be batta dum e bazin wadi finition wadi jour ko dibe buri soklude ko tiagal ko nemi sikam eh ko dibe buri soklude hikka ko dido buri jolde gele julde korka he faade joni faajul taske o eh yo ah ko di woni di tampini wobe galle ji dido gasi kala ko nodo liggide bo ma wesa dani boode hande jam nyallata jaybe sisi wobe abou gamo en min wi ma non e ko nandi hen eh o do di kam ma taw ko o do ne ho bazin adandi stawin bi pullo tan en ba yaltude bazin de tawno yontabe wabe no kawbu joben fof kal do jiafo nyantorto ho bazin ngaji wadde en ba yaade gaga bazin dum do ne ho bazin kadi ko bazin burdo joni yaltude burdo kadi jolde gila ho boyi kono ha joni kadi en jiaka kadi burdo sedde woni jajinero on kadi wondo kanu ha joni won non gila rawani ha rawani de yimbe julno ko damineji kono damine hono badda wuttima o taw ko rewbe badata damine damine non yi ha watti tampindi yimbe en seri kadi tayerebe minen ko amen tampinan min de tawon min tajata min totta be nyotan min kono power hen ko ganduda ko ambe fawno ko amnata ko jon non minen min gaddi peje amen yettude o do jour kadi yaltina ko jour butto en wonde finition dum tagi hikka kala ko jiida nyantibe jiira kan badi jour mun finition kon serar jiya baddo damine baddo damina yo dum wadi dum wayni hikka dum tagi wayni hikka a sali ajam a hali defile baddo da kelle wala mi dum gadano a wadi defile goddo 6s a 6s kono ko mawdo mo ganda ko nokku ganda on défilé na holko ya hanno ngol nyaaju eh défilé mimi banno siseso ko 2015 2016 tiagal ndamin pari formation amen won non so tawé wadi formation ma ha pari wadi stage fouf e der école docteur kat be bima ya wad yar sa da wonne soutenance ya kiri modelage ma ngadda ta kiri modelage ma ari abanama soutenance fo be tawi an hankandi ko be formano ma ko hankandi a diggini ni wonno be mbada organiser des défilés nyande défilé de ko nyane kat tottata da diplômage ma on success hol yimbe arnobe mila teskima bandame notima sabu e heewi ko bandame fulbe saha na ke wiide dum do yaada ne penal men wona aade men wala ko gede kesse mila bandabe notima mo success no feewi e bi notima kadi wonnon min banno dum ko nyalaw min badan dum jamma a nyalaw ma non ko remise de diplome min jidi yumiraabe ngara min jogi su jidi suka be ngara kadi ko way non sa wadi formation ma haada totte diplome ma kadi da wadoro defile ma pour lancement ma en moji dendangal kureji ma dendangal sikila ma tawtore so wadama jamma yama ma wada hewbe ganduda ko dum min teddat dum tagi ko nyalaw min banno dum dendangal bandiraabe dendangal sikila mi yidu men ton ngari dari man darde yonde kadi badi kam encourager gilinyandu mum kadi faade ko hen kan kadi kodi on pami yebi an ko be Piindi TV gonden do ko e Salamata Dia mo anyam lidube fannu yanke ko faate nyenyal ha tengte ko de ko nyaaji hono de ko de ko defile kono imen pare modon mi retta de baaji goto be tedo mo ganda ko Mariam As eden jetta mo no feen sabu dande makko o jiya ko dimat mi meedi hollande don so mejjitani marse gol tappe umo reni gede men kewde Salimata gagaade do gede de batton to bangge gede men fina tawa nyantude ardo no debbo ardo wayno hanki nyantude jom no jom sulmu wayno chomci jalta bonno chomci jaga bonno jandu bonno palimba bonno e ko nandi hen belal anni wadde dina wittoji tawa jangu so tawi sabu so Allah lamno jabi Abou Bakr Moussa Lam ko prof titulaire université mo Dakar
on wadana nyaldi badi fayida ton to sinju dangdi mamadou saydou an yo alliyum dum ya fo dum harnu aljanna moy kol seymane bal en bandina mo nyalawmo o wanna wutte baddo fayita wutte ganni wutte almami wala eliman mbele adani wittude dum gatanal bandirabe e ko abou tiagal alle nulad modum e ballal ma eden ganni wattu dum de tawno mara ko joni hankan yimbe guminodo emission kon mine ma en boy yewtide ko wayni so mi yejjirani mara o joni woni duubi didi wala duubi didi pawdi duubi tati en wala duubi tati kaldo kaldo ha waddi no kam e debbo don gondo gultappe yami ha place makko e marsi gultappe he jimi kadi golle jodde do gollo hode tawno sa naare buri makko heran jaran kan namdu bel ko pul ne tawno neddo stawi nyaaje kula latije en cegeneje en hanki yo pa de toupe chopen tumbu kute en fof kala ko na nyantro kala ko na nyantro mi yina ha chonme makko ni ko horone meden nyantorde adan den ko horonde ko kange tan wonon no jon non pour neddo dani hen kange keodo ko satchiri ko chadele kono joni a wonon nyanyagal ne heewi yimbe badi fere dañi ko tane bakke de ganduda non bay kon sa yidi tan ci grama ro ko kanyo wala ko tane jamde ganduda ko ko fiila ha feewi sa yi tan ci kra ko tane kangede dum fofuma yeew dum to mi sodine heni taw ndene min jogi programme goto mo sises den kadi banam gorko biredo general pakko leñol ko rab wadar en wadano ton conseil mudum invite kam hen pour waton defile wad sises so welam wi madi hon deux fois o don dawal ko mi ci junno dum den non bi mi tawde non ko min kado teddinir dum min mam wad fere mi nyanta nyantuno be mo jammo arno ben badi ciosan be kambe fof nyande hen ko minen nyantibe min badan mi be lafaaji lafaaji ganduda ko ciaccudodi hadi pe bonu mi di ko odon debbo jettuno mi dumen han waddino min jonon haaji woni dum woni ko biiden men ballondir hen men yew yilade kala do ciacci meden e kadi rewbe meden holno be borno tono gila e yombabe meden yo enen gande so wiyama fulbe tan ene yaaji pullo ko leñol gol kono maaro ko heddi ko ko kinde hinde fof na jogi sifa jombaaji mum na damboto no wisirta ko ondi no damitoto e ko nandi nako nandi hen jonon hinde fof men bat fere jettuden dum yewen holno woni ranno jombaaji mudum e ko way non janyan dum kadi basen kadi hanu tan e koy meden de tawno hay leddi goddidi eden poy wawde natude mabbe yewen ko be mbadar koy do mudum ngarten koy meden bele bawen danji hen nafoore wadde non eden ganni inshallah yaadi wadde wittoji yewta deb afrika mbele na anni yaltude na de ladde de na de fouta na ta salum jollof undu e bawol ngam addude hinde fof na jogi pinal mum ne finde wonde ala mbele anni dum wadde inshallah rabbi yewta deb afrika so tawi hawre wele dal so allu dolni meden eden ganni yettade reso ngaji di fof kono de di ciubuji kam jaa ko hada tadi yaadi ala wonno dum baawi yaadi wonde ni baawa yaade kay sata yata tiande umi mo anyam hande da fay silay na da fay jonto en da fay gey ali modi sa pe sa bangu en ma taw ko chomji goddi nanyata alani min en wonon ko min nyantobe han ko min nyantrobe dum min jahat fo min nawor ko nyanturde en waddi dum min moftar dum en chomji tacirde ko tacirde tan en waddi no tacirte so min jetti min borto min bonno chomji amen chubuji amen taw ko chomji pulago min jodo eh dum nanton dum nanton hade men gaynude e yewta ne modan yewta ne woni koy gasde yebi en ko be Piindi TV e be dewindi yewta hesare wetende debbo afrika woni dande debbo de salamata ja jogo wadde namal cekital ko salamata ja debbo wawa daade goko tawaka so debbo yodi yo nyantanto ko goko a nyanti rewbe te chumci worbe ngala do sabi do chumci worbe nando nan koy voliser non chumci gadda nani hen mbiɗen tan en ƴew ko kollirɗen hen kono so woodi mabɓe bawɗo arde hemnen hay sinno wutte goto gorko gonɗotono ala mbawen gara hen sawi nanɗon mami ƴettuɗum joni sall comci gorko nani hen kadi min ɓurmi wawde yidde liggudani so allah worɓe nde tawno worɓe goni sehilaɓam eyyi kono feñani ɗo kam ala aɗan ko tagui ɗum koye julde yimɓe gummi waɓe julta ñamta ɓayan mami noon aɗan ko tagui ɗum comci aɗan min emin ñotat pour yeyde kono ko comci worɓe ɗi ɓuuri wawde sodede par ce que gorko hewani joga temps yaade to atelier en etta mesure uji walla en ñoore ne ene heewi tan so julde nde yeehi ha ɓattima tan worɓe hewɓe mbiyamin ngala komin julde wallu min hen jeeyamin ɗum cangki comci worɓe ɗi joguinomi ɗi foof mi yeeyi ha heddi wutte goto ko heddi ko noon ko comci rewɓe keddi ɗo ɗum tagui mbiɗo min worɓe ɓuurmi yidde liggodade e comci rewɓe par ce que min jeeyata ko e worɓe min jeeyata ɗum rewɓe
debbo anyam lidube golle ban jodi pewi gasi yew halabi yew tan ngandu da so jedo nyaawi ma taw debbo e der galle mum biwo debbo chaño debbo maho debbo gawo jeyo e debbo fitnam gol e debbo fonctionnaire debbo diuno lana di wowo jelo way weyo kambe kala mabbe kep so Allah lam ro jabi dum non to kala gal to won ton ko Samba Diop ondude mati e tawte de chat arti jam wondude de Fatou Mansali ko Abou Samba Diop po aduno do hande salamata dia ngam fudu yewta mon yewta men jogonde tawde na nokkuji men so Allah lam do jabi